Mawbaare, 4 lewru morso hitaande 2023. En paami e jaati ko talaataaji 16 taaske hitaande 1444 fergo mo jam e kisal ngoni e mum. Juulde Haaraan ko ñande mawnde, walla mbiyen aljuma, 28 lewru morso hitaande 2023. Daawal keddingal e ñalngu Haaraan ko balɗe 24. Siik Gaanel Njaay mo Ndulumaaji Funeeɓe, o siftini en, o wi Pulaar wi, ɗanni ɗaani heewaani jaaƴaade, walla ɗanni ɗaani artata ina laañi. Natal ngal ne teddinira Wulo Ballel Njaaki, kuɗol koninki leñol Gelaajo Soh. Sawto o ko Bayda Yelmon Tan Diine Sy, wallifo Amadou El Hadji Ndikiri Joom Moolo. Ko Allah jogii jam, ko jam woni ko heƴe men. Yo joom jam, joom jamaanu, baɗɗo jam haa mbaawɗen sawtinde ɗo konngol men, yo rokku en wattude ni e sahaaji garooji, tawi cellal ene hoobi en.